Docteur Fatoumata Moussa Ibrahim, mi salminima. Ɗon jaɓi. An hiɗa tawa e nder nde fedde CEDEAO ko an Niger najo ɓe holli onon Niger naɓe ɓe Burkinaɓe e Malinaɓe yon iw e nder nde fedde. Ko holno onon wurirɗon on alhaali? Nde ɓe mbindi ɓe kaalani men gaɗa hitande nde yawti sey ɓe kokki lebbi jeetati ɓe kokki ɓe ngi'i yimɓe ciryo ala golle. Amman ko ɗum wara min tori keɓɓe men jehi min for exemple hano représentant du personnel mi yehi min jehi min gaɗi groupe min jehi to président min bolwanimo min ngi'i ala golloɓe golla tunda meɗon miila jeyango yella hunde mo'ino. To hunde mo'inake kuma a riwi golloɓe kenan ayi ɗum waɗa. Amman to sai min paami ɓe mbawata jaɓirgo noon sai ɓe gaɗi shawara maɓɓe ɓe gi'i ɓe kokki lebbi 6. Amman goɗɗo amen fuyi andi hitande nde ɗum fotayi min burtoto. Wurgo ɗum no satti no muusi. Hiɗa andi no waɗi fuu neɗɗo yiɗa ɗalla golle muɗum non en. Ngam hunde ɗum hana an woni saaro majjum hana an wacci hana leyfi maɗa. Woɓɓe ngaɗi leyfi ɗum memuma. Ko fati e hakkeji moɗon beele nde fedde CEDEAO ɗe teddini hakkeji moɗon? Hakkeji amen wallahi alhamdulillah min ngala matsala e hakkeji amen ngam ɓe kollimen ɓe ngi'i min jaha gollirde kawjotonde golloɓe ɓe kalana min fuu ko hani min gaɗa dow wurtago kuma min gaɗata haala hakke joni gam wakkati waɗay to wakkati dillol waɗi goɗɗo yoɓaka hakke muɗum nden min mbawi yigo o hakke amin yoɓƴama. Beele hiɗon jogiti ngoƴa faade janggo moɗon? Min kan alhamdulillah mi wala matsala do avenir amma iɗa andi ɓi adama fuu e wodi no milirta. Woɗɗo no yi'a ko ɗali ɗo ay kuugal kiigel heɓata gokki kuma e wodi miɗon miila leyɗe amen no coññay ko ngi'a noy gaɗata jaɓɓo himɓe muɗumen jaɓɓo sukaaɓe muɗumen ngi'a to e hani min ballita ɓe o hani min anda to min gacciɓe gam non nasara yi'ata expérience ɗon to min miili leyɗe amen non bolwoya amma miɗon keɗi min ngi'a noy ɗum waɗata inchallah. Faade e nden toɓɓere faade leyɗe moɗon sosi joƴƴini sinki fedde AES beele walla noyi on yahay wallon ɓen no nden fedde jooɗora no nden walde AES jooɗora? Alhamdulillah joni andi no waɗi fuu neɗɗo to gollata goo mi woodi andal nder intégration kuma ɗum AES gaɗa ɗum maɓɓiti miɗon miila filla intégration ne ɗo mi yiɗi leydi ɗey gaɗa gootum kenan yimɓe giɗi leydi gaɗa gootum e woodi ko min ekkiti ɗo ECOWAS ko hani yi'e min gaɗi ɗuma leyɗe amen ñaami riba majjum. Donc miɗon miila leyɗe amen maybe no andan yigo miɗon goodi ko min gattata nder AES yaha yeeso. An a towi darji a towi sembe e nder fedde ECOWAS nabi ha woni hoorejo mawɗo e nder nde walde dillugol maɗa egga e nder nden fedde an e ɓe wondiɓe ma woɓɓe 150 beele on accata yolde noyi on accata yolde e nder nde fedde? Battu remplacé kam battu neɗɗo wara natta yewre maɗa ummaki ngam hunde nden nyande ɗum hokki ɗerol ngol hitsa ɗuma nder balɗe ɗen fuu hanoni mayde waɗi nder ECOWAS. I golloɓe dilloɓe i gonɓe ɗon fuu ɓe nanayi belɗum ngam min fuu miɗon giɗondiri min fuu miɗon giɗi min gollida miɗon andi du golle gom gaɗatako to yimɓe ɓen giɗɓe riwede gaɗatako nde ɓe gala ɗon ko ɗum waɗo ko ɗum wadde goɗɗo keso waɗata aiki kin hanon gonɗo dow kuugal kin enan dole joni dole ɗum rattano ɗum waɗi. Gila ngal pellital ƴetta beele hooreɓe leyɗe mon ɗe leyɗe AES ɓe kaaliti e moɗon ɓe wowliti e moɗon? Gillar woni nde leyɗe ɗen pungi yimɓe non bolwidi nder miɗon gaɗi min kan waɗi hawrango i ambassade diji amen min fuu ɓe lili ɓe ƴami ɗum hokka ɓe liste yimɓe golloɓe leyɗe amen min kokkiɓe fuu kuma hakkunde maɓɓe toon iɓe bolwida so miɗon miila i woodi ko ɓe giɗi ɓe gaɗa amman min jooɗaki e maɓɓe ni en. Ñiñe heewɗe waɗama e hoore fedde CEDEAO inna nde fedde ko leyɗe tubakoɓe ɗowinde ko ɗum addi yo leyɗe AES yaltu e nder nde fedde ko haala ko feeñi ko no yiruɗa ɗum an ɓayan a neeɓi gollude e nder nde fedde CEDEAO beele no woodi ko ŋakki e nder nde fedde? Seɗɗa gam joni
ko ɗum wari batu haala gollooɓe. Min gi'iiɓe ɗale gollooɓe golla muɗumen, ngam on gi'ii min fuu min go'o, min fuu min inna gooto baaba gooto. To kuma jooni on ngari on gi'ii gollooɓe dilla. Ɓe gaɗaniimen haala mbelka e hunnduko, amman kuma ɓe ngari ɓe kokki ɗereeji. Ɗum ɗon waɗi min puɗɗi miilugo goɗɗo e gaɗa majjum, goɗɗo woni e watta ɓe gaɗa ɗum. Ngam ɓe kulli ɓe mbelna, ɓe nanaayi belɗum, ɓe ngiɗa ɓe gollooɓe dilla, ngam ma gollirde nden to heɓu matsala jooni gollirde e goɗɗo adaama ittaama wakkati gootum to no ngaɗata. To kanjum waɗi min miili ɓe gaɗata. Ɓe kolliimen ɗum wela amman kuma ɓe gaɗi. Docteur Fatoumata Moussa Ibrahima, mi yettiima sanne, mi jewtiima. Mi yettimin ma nde cuɓuɗaa e nder yimɓe ɗuuɗuɓe.